bintu Zeyna wai maligera elanam maya Madenda wai maringela elanam maya mayera Allah padana misal bili manyanto pare ore no jalung kalawon darako mo wondana mala jal hunyori o mai suteri wani ko bitika Sadawe aima wai mariela elanam maya mayera hello bejare be adar mayella golgawani Maya Mayela Misalmini mamul jawabana mi wawru haalde wona nanni goga ko welli wai Mayela elanam Maya Konde juni malumi, dende juni lima sodi, bimo he nyagalare de, ojala masobano fanu biye. Wai marigela elanam, maya mayrenera. Ko yaari mawɗo de a hessara ɓayen non har jayel lobiye maya madina kunje mi ɗenna jalambere koye hakunda wai maya elanam maya mayela sabana mina garga palla robe o palla ona joddina ara palla ona joddina bimbo e palno rewbe fabbiyo be ha palna nene bana Maya mayrenera ne am yo mi bobo jinne la dilum bilere wai mayrenera Maya mayrenera Ya mi urdu hele padare wai
kolda ko jemma tawi kam tal to jeega way mari gela welanam maya mayedena way mari gela welanam
woni gonga wayhina bajje hedda inde ko heɓa jolima kaw kunje en natiri kam ko heɓa jolima kaw kunje en natiri kam ko mawɓe tinniɓe tinnaniɓe fula duwaɗiɓe yaadu harmani taji ko hakkilli gorammi bihirno bonataje wonko ɗalmi kam piisa julɓe batillo abdoul basiru diallo waɗanam ko haale mi yaala kuddara neɓe to banjul wora haake ko jaldu mali kongo duuɓi jaami mali kongo julɓe ko jallali sammo maalo kadija to teɓiɓejo hiroɓe aɓe ko rewɓe annaɓe gallahaɓe kori en jaɓande ko naale am o dejjirino dognaɓe mayɗo mi falla lamnade hoɓɓe kari ko helama koy tagalle mayo kuje baba muɗum ko debbo tollami ñaagi mora ha kalanagam ko gorko tollami jatti mayo ko demba jamal mi dane mani delo sare ko marno untano farataɗo ali barka mana ko dartina nawdiraɓe suɓaɓe no ɓiɓɓe lamɓe mi wawra haalande allah huuɗi weyɗi waɗaki ko debbaɗi tombo weydi sibo lattaki neɗɗo ko yallidaremo ɓejo irare yaadu hiiro ko yalli fimaɗa en ñunomi fadiwal banana ko yallidaremo jaro yaadano raddo yonu arami wakima waaji mayru anda ko yaha ko ɓala ballade rema fuwaka e wonnanako yon ko yal sare kunje ko an jeyi hoore maɗa ya sulemani sare kunje woni wora haake basiru kaytade dane jari dambordumani ko yalli kiki ɗagiwmi kireyero ceerno boka ko allah laraɓe seydi salamu aleykum aɗa jari ɓerda e mayro lobbo balbalde mbano a jumbi bawɗo haala lobbo balbalde mbano a jumbi bawɗo haala ko ɓeeru jeetan nasara musa kolda waneɓe ko walla jaroɓe adama yalali barka mana ko maja woni dode layhina ɓajje hedda inde ko gommi kireyeru nammi marafin yolorisam ko allah jarama mayi jawali barka maɗa siradarrama gallilire jomaɓe haade ko waymi loɗani dawa balle jaliyaɓe ɗaila saladarrama wonɓe koɗaɓɓere reɓe joɗaga ko mimi jibi soyga denga mayoɓoje ko mimi jibi soyga denga mayoɓogere babul ko walaɗeɓeɓeɓeni johomi ko waymi loɗani kumba balle jaliyaɓe laga
Come on.